assalamu alaykum wa rahmatullah min cielo non bandirabe teddumi min gari adanda mon Kumpital dem gal plar taw gardi ndi ko ni sifuri gardi do jagorde leedi Mauritanie o do saha woni ko e jilluto bangi fundangi leedi to o yettima to wuro nema yogaye wotre e pelle leedi men Mauritanie ko pelle darani de sukabe kame leedi ndi yenne be mbadi do potisal mangal ko abbiti e ruttanade gede ganni cagal testinde duubi japande jeegom e goje tare Mauritanie ko faté gonka tielal bané leedi men Mauritanie bangi funnaange o teskama mboroso corona o ina beedi ton no feewi to diwan hoduji to ha to diwan asabanu wi tagol gal tielal ayo bismillah man bandiraabe seylaabe musibbe teddube yeboobe télévision Al-Mourabitoun paciraali Kumpital e demgal pular kordi fof gardido jagorde leedi Mauritanie Mohamedoul Bilal o do saha o yettima nyande alhamisa nde to wuro ne wiye nema dum ko to bangi fundange leedi men Mauritanie to diwan hawde sharqi to yahata jillodo hen saha e maw ardu ton gede kewde teskinde ko faati e teskinde feto jeytare leedi men Mauritanie e boje to batte jellitare on nokku e nder he kanko gardido jagorde to wuro nema ko wardima ton jonde kadi nder de don jonde ma waw yewtidde be ganda ko hilifaabe wonbe ton be jewde kala ko ne jellita diwan o nawra dum yeso dum do non wonande bandiraabe diwanuji kominaaji gondi ton do on ton ene diwan kanu men fof ma mbawda yewde kadi fere jogande hande to batte peje jogade leedi men Mauritanie ko ne jellita faggudu a heñorandu kayita mbo jagorgal gede l'islam yaltini e der leedi men Mauritanie be nodda dendangal almame be sernabe khutbinobe jumaaji di nyande aljuma kambe fof nde be ngotti dinta khutba o nyande aljuma o kambe fof khutba o yo bur abitaade ko faati hirjinde bandiraabe tenkti dongnobe otoji be nde battata hakkilaaji to batte a ya ngarta o mbele kisal laabi di yene e der kayit mo be jaltino do saabe paare dum e almame be sernabe jagorgal gede din l'islam e jangde lasli noddi kambe fof ndebe kirjinta bandiraabe dognobe otoji be den jaarata sese mbele ayna rena kono kambe ne kadi be dento ciftina non gilnyande alete nde ko faate jagorgal toptingol faate bangi ya ngarta be puddinoma do campagne ngendi fodde yontere hirjinde bandiraabe ko faate laabidi e nder hebe banno titone mabbe ko ustude ko faate dogdu dole mbele yimbe be ene jaha e jam jetto e jam kadi laabidi mbawa hisde wotere e pelle bamtare kambe jellitare leedi meden Mauritanie kambe ne kadi be mbadi do yenne potital mangal taw ko to bangi pinal dum buri abitaade non ko to bangi a ruttanade gede ganni e gede moftade ko wite ko archive dum do non ko mbele dum do kadi teskinde duubi capanɗe jeegom e goho ko leedi Mauritanie heɓi jeytare muɗum e nder he taw torama ɗum yimɓe hewɓe gila jangguinoɓe duɗi jaabi ha tirde anduɓe sernaɓe kambe wittiyankoɓe mawɓe e nder he fodde toɓɓe tati ma jewte hen ko faati to bangi pinal ko faati bangi mofturde ɗeɗon hen e gueɗe e siftorde kadi fannu no yimɓeɓe guurdi gila tan noon e saaha colonial en saaha tubakoɓe ha heeɓi oɗo saaha mo gonɗen joni e ko foti ko fayi arde e nder kadi ɓe kolliri gueɗe kewɗe ma mbaw darede hen ko faati duttorɗe leydi meɗen Mauritanie to bangue dartol beele ɗum ne kadi ne wawa heddade mofte kono kadi jangguine yontaji garuji ɗi ɓuure gonɗe hen ɗe yenne no birine ne gardidi Kumpital hono jagorɗo kalfinal ko faate cellal ɓalli sidowol zahaf ɓe kabride to bangue funnague leydi to ko wayno hoodel garbi oɗo saaha mboroso covid o hen ene ɓeydi toon no fewi te kadi ɗum adoraka e oɗo hene saaha kono tan ɓe teskini tan oɗo saaha rafi o ine ɓeydi toon no fewi bom ɗum ɗo noon ɓe kolliri ko kulol maggol ko faare mawde ko faate oɗo rafi no ɓeydori toonni joni noon eɓe nodda kala ko faate ɓe ganduɗa ko suuɓaɓe wonɓe toon ɓe e bandiraɓe wonɓe toon ɓe foof nde daroto no darde tinde beele kadi gabbito e jamiroje laamu ngu tengti jagorgal cellal to fannu ñakkugol corona kono kadi e fannuji a dentorɗi henne ko ɓoyani ko ɓe mbaɗi toon lappol taw ko lappol haralleɓe to bangue cellal beele yaade Kumpito kala ko faati e gonka mboroso nde tawno oɗo saaha teskama mboroso de ina hawñiti toon no fewi boom to diwan asa ba kamne ko hono noon oɗo hene saaha bandiraɓe wonɓe toon ɓe kolliri tan rewde jagorgal cellal ɓalli wonde mboroso ine ɓeydi toon no fewi boom to bangue limore
nyalaw mo goto be kebi yimbe sappo e go won wiobe sa sappo e jeenayo wondube e boroso corona o yen be kolitano o dene sa on ton bangi yimbe be kadi na noddane battata hakkilaji no feewi mbaawa kadi rentade ko faati e vaguji corona garoje kala sa godo sa hani sodon tesco haytu leedel tubu ko be to boroso be diima ton no feewi bom corona ha joni der leedi meden mauritani jagor gal cellal habri ko faati gonka boros corona o e waktuji nogas e nay jawtude di yene e be jogi ade kala saha huccundirde jandi an ko be bel firde faccirde ko faati gonka corona holto yarata e nyalawma ja jawtudi be kolliri yimbe chapande jeetato e joyo hesbe pul njitaama ina gondi e boros corona e der waktuji nogas e nay so tay woni ko to diwan asaba o mo chakirden haldi joni ton be njiti ton yimbe sappo e go hesbe pul ene gonde boros corona kono chapande jeedido e joyo ben don ko rafanobe kepti chalal men ko mawdum kadi ala basdo fittanu mum e odo hene boros e der waktuji no gasina jawtudi kono wono ujunnaaji didi testo wadama tay ko jewde bandiraabe wondube e boros covid ko faati ha jone kewuji teskinde duubi chapande jeegom e goo ko leydi Mauritanie hebi jeytare mudum to diwan gorgol to wuro kay haydi to fora adum do ko wite ko hono uddo mango barrage wadama ton enne to wuro kay haydi bangi mo funnaangi dum non ko mbere wawde kadi faddade dijje kewde e garoje ene kee so ngari kadi nata e wuro la morgo diwan gorgol hono kay haydi dum don odo ene saado be mbiri odo barrage badado ma waw jaggudi ndiyam dam on cedam fatirdum to bangi goddo ene jokkundiri e mayo Senegal go yen on don barrage badado don henne be kolliri madum wallit kadi to batte ndemaka dum non ko wayno falnde magama e kay haydi fof ina mbawi hen naftorade ko wada hen kalis tolnima temedde jedidi e ko fay million e kalis ugiya boydo o yen e der he jagordo kalfinado ko faate ndema leedi men Mauritanie sidina Ahmed Eli o way hudo tanodo sa dum do ma waw wallide no feewi to batte kambe remobe jaggudi dijje de kadi ilna dum e der nokkuji mabbe kono wana ujunnaaji nogas hectare ene mbayre mede e kala hitande dum do fof ko sababunde o do barrage ma walli to batte ndema ligimaaji to ndema maro e gede kewde godde demetede ko wayno gawri e ko wayno kadi gede taw ko ngura jawti dum do fof ma jellit ndema kam e ngaynaka so tay ko jagordo kalfinado ko faati e gollingol e gede gabbitide on don fannu hebloji metche kambe ne kadi be mbadi do yene kew e be ballondiri e fedde aldube leydi meden Mauritanie den golle puddima do heblude ko ina wana ujun ko wana temedde joy temedde chapande joy suka taw ko e der Nouakchott e Nouadhibou dum do non ko bele walu suka be kadi ha mbawa hebde ligeyaji jagordo kalfinado ko faati gollingol sukaabe metche ko holitan o do sahaabe cokli kala ko faati gede kewde no feewi gede gabbiti to batte mbaylandi ko faati gede to bange ko imoto e leydi ko eno ogirde e ligiyaji goddi tan di ganda ene cokli jode dum do non ma wallit sukaabe kadi hebde hen faama muya mbaawa kadi notade e won ligiyaji cokli teede der leydi men Mauritanie usta basal e nyalawma hanki o no gasse nay lewru novembre ko nyalawma ko faati labale senare tink non labinde ko faati e nokkuji lotortedi ko nandi hen dum jey sababu non o do nyalawma kalande ari e be kee wadde keewuji ko faati to batte senare e der galleji di yen e der rapport mo fedde nations unies yaltini be kolliri kono wana milliarduji tati bani adama en ngala labal timugal wana e lotugol mabbe wana e tarorde mabbe wana hay e der galleji di fof labani ala en fof ko toppita no haniri ni to batti labale senare fotnde wadede de ha joni non yimbe be ko fama moy mabbe suwa yetta don tan no feewi kono ko fay ardes tay woni hirjinoje na jokki sikela ma yimbe mbaw fam dum tiagal dum mer bo legal darnaim kanko ni kado holliro odo sa no kuji kewdi dena mbada ton kono tan tiadel de ko woni lede ina mbadi lamdam te kadi ene bayta goto e partiji politique taw ko sengo lundo kambe ne kadi be jidino do wadde conference de presse taw ko yewtidde jandi an kobe no be biri non police hadi be wadde den don hen yewtere de be jokkondiri e television Al-Mourabitoun goto yimbe ardibe den don fedde darndi ko faate jellitare kame waylo waylo bitado Ahmed Jibril
o medi wonde jagordo o huliri tan e der jokkundiral makko e jaydeji wonde police hadibe wadde ko faate ngudo kewngube ponno wadde e taw ko jewtere hakkunde mabbe e jaydiyankobe e der he jogido kongol den don fedde to batti jaydeji kamne kay huliri o do saano be jiri laamuji jondi ko laamuji di ganda ko doldo lagu jogordi bonnudi kala ko faati e nanondiral leddi di o do sa tenkinone saamu ganda himbe en tampi sababunde bone covid parti tawasul ko goto e parti ji gandaadi to bangi lundo leydi meden Mauritanie kambe ne kadi be jaltini kayita e der odon kayita be nyingano feewi ko faate golle kanturide badetede e bandiraabe Mauritanie naabe hotbe ton wuro witengo ngawle dum non ko e diwan 13a to falnde tekan be koliri odo saha won pelbundire badi ton hakkunde be ganda ko dadibe be e jomen gese jomen leydele wonbe ton be ganda e be jidi hutraade doldo lagu heftude leydele mabbe e der he non pile musde badam hen dunjgol ko turgol doldo lagu e gazuji lacrymogene ullama be ganda ko bandiraabe wonbe tonbe tebe paltaki hay rewbe sowi be nan hen en kulana hade bosde wala danya hen chadele e der kayit mo parti tawasul yaltini e be kollire lamgu yo daro darnende foti darade anda dedo chadele en poti faabede hade burde do yenne kadi taw koy dow deere ko alda e fitin ko wona dum ko jaggaabe hen be yo ngoppe leptutebe be kadi yo torlaaji di ndartine Kumpital dem gal pular ngasnir ten do e television Al-Mourabitoun ko ko faate ngudo kew kew ko faate heblo jaydi an kobe tay yubbini gondon en heblo ko fedde tawnde hufnde kala ko faate jaydi leydi men Mauritanie fedno dirtende happa be mbadi do en potital mangal no feewi heblodo ko heewi sukaabe jaandi an koobe golloobe der golle jaandi an kagal mbele wawde andude ko wite ko jubbuti kam e nyaawoje jaandi an kagal e der hetobbe tati kimmude ma mbaw wadede hen kambe tawtara be mbaawa beji torade e gandal mabbe ko faati e golle de yen e der kadi be kolliri o do saha tawtara dum be ma mbaw yewtude fannuji kewdi ko faati robindade kabaruji no kabaru jettirte no loskirte e no foti yaltinirede e tanaji gondi hen kadi wawde dum arentade no hanirni yenne konanti bandiraabe selaabe musibbe teddubi yeboobe television Al-Mourabitoun dum dum jogmon Kumpital dem gol plan garten e titorde gardido jaagorde leydi Mauritanie o woni odo saha ko to bangi funnaangi leydi to o yettima to wuro neema to jogore ardaade kewji teskinde feto jeytaare leydi Mauritanie goto e pelle jelitaare leydi men Mauritanie de be mbadi do kew teskinde no feewi andube hebe taw traama hen be mbadi dum ko rutnaade gede taw ko duttorde ganni tenki non duubi capande jeegom jeytaare Mauritanie en kali to bangi funnaange to hodu jididi ha to diwan asaba no wiri jaagorgal cellal mboros corona beydima ko no feewi be ne nyaagande nyakkoto e kadi ndento yalla cerbandiraabe selaabe musibbe teddum do mi jogmon Kumpital dem gal flar mi jetti mon kaddi jettoru assalamu alaikum wa rahmatullah.